E ndu wardu ɗimmuru o, hooreejo Sarlon mo wi'i ngu njiilu ɗo no jeyaa e ka hooreyaagal makko CEDEAO. E kadi sabu daakago anga kisa Burkina Faso, Julius Maada Bio fodi o etoto fii no mofte winndere nde humpitora ko ko fewndi e o alhaali. O hooreejo no holli kadi no waawa ka nanondira leyɗeele baŋŋe hirnaange heɓo fii no ɗe ɓantora. O anndini leyɗe CEDEAO ko ɓeynguure wootere. Ko ɗum waɗi si tawii ko bee ɓe waɗa nanondira hakkunde maɓɓe fii yo ɓe waaw ɓantaade. Ko ɗum ɓuri ɓe maapinde hannde. Ko noon ɓeydiri Julius Maada Bio saa'i nde o wonduno e Capitaine Ibrahim Traoré, wondude e gollidiiɓe ɓe hooreeɓe ɗiɗo kala. Yaltugol Burkina Faso e ɗeya leyɗeele jeyaaɗe e kawtital leyɗeele Sahel e nder CEDEAO, ɗum wi'aa wonde ko feccuru waɗi. Ko ɗum holli Julius Maada Bio. O wi'i ardu makko ndun no tawa e waɗangol Burkinaaɓe ɓen hoolaare fii yo ɓe anndu ɓe senndodi e maɓɓe e nde satteende. O hombiri nde yewtere makko fodugol wonde ɓe golliday fii no ɓuttu artira Burkina Faso.